Hoore ma ne jonnamo tan anndi. Mina, kori jam? Na e Mina ko jam tun. Eno kori jam ɗa ɓuri lan anndude. Ayi moodi ma ni no alaa diskutude. Est-ce que ko haala woni ni mo wadde? Awo, taw to lanndo lan kori jam. Ɗa ko anndi ɓuri ma. Ok, problème alaa. Min mi haalnima, min mi hawja. Ok. Awa sa hawja ala tawi woɓɓe goo no hawji ɓuri ma. Ko ya hawju ɗum. Ko ya hawju. Min on ɗon, ka newre an ɗo o woni. Awa, anndaani ni so heɓri ala e newre goɗɗo. Ii, ta ɗon hewtaali. Anndan ko mi haali o, anndan ɗo waɗi o mumini Allah heɓri anni doy doy doy. A annday ɗon haali doy doy. Nani? A waɗu effort ma o haali doy doy. Ayi, so yalti ɗo bimbi, arti ngo wano 23 heures, ko mo jombuɗo mbo watta. Non, min mi haalnima ɗum ɗon pour sérieux. Min ko faalaɗen ko. Min mi henndoto ko faalaɗen ko. Ok? Mi henndoto ko faalaɗen ko, nden balɗe ɗo salla jaɓi. Kono ne waɗi ko mumini yagal, sisila, inni miɗo habbi habbo. Ta ƴettu dey, nanga haɓɓa, ƴetta compte bancaire, kala ko na waɗa seeda e o gorko. Nangi waɗugo ɗum ni, e waɗi yummini kina ko. Annda ɗum ɗo ko ya, ɓe, hay ɓe. Non, en laala. Si Allah jaɓi ɗum ɗon o, mi gère e ɗe balɗe ɗo. A gère woni duuɓi ɗi lanna 3 mois. 3 mois. 4 mois woni naatude ɗo. Hay 3 mois. Mina. Kalkil moƴƴa hewtaali taw. Min ko mi haalan ma ko feƴƴata. Min ko mi faalayan ko ya seedu e makko. Parce que ko wonɗa waɗde ko alaa waɗde. Non, non, mais alaa waɗde. Ko mi henndaaki be ko mi faala. Non, non, waɗa noon fii no henndoroɗa ka. Non, mi henndoto, mi henndoto. Parce que déjà o inni la o soodi parcelle o. A faami? Ayi, ayi. Mi yaali de. Mi yaali kono. Mina he miɗo hooli mo, mi wutataako mo. So ari kiikiiɗe, déjà o inni la o soodi parcelle o, mi hollay mo woni plan suudu ndu. Safi an taw ka nagge, an ɗo waawi hoolaade sifaɓe ñiiɓe. Hakkunde men Allah. Ɗo waawi hoolaade sifaɓe ñiiɓe. Min lan hooli mo de, lan hooli ko mi ƴanti mo ko mo waɗay. Lan hooli ɗum. Jooni mi yiyay. Ayi, salla jaɓi. Ɗum ɗon on hay jippintan so ma, hay so ɓay ma. Billahi, a faalama la mettinte woloore ma, wallahi. Owe. Billahi. Faalama la mettinte. Anndi ɗon an ina suufi faldi. Tuma o ƴettoy ɗo o, a puccuwi ɓurgi ma, o deppe hoore ma, muccitiɗa ko ɗon anndata. Ta ƴettude, o jonnama compte bancaire o to, o ƴetta sunu o jonnama, nango e nugol ɗo sisila no naati ɗo, no jawle ɗo, no jooɗini hini. Yaro ina ma ni hiɗi. On o feetaal to. Jalon ɗo. Min numa on o feetaal to. Hay sa hawjaali. O jonnay lan ko mi inni mo kon. Ñande non ɗum ɗon hendide ɗum ɗo woni ko junngo men o. Nden ñande mi lanndo divorce. Min ngol e ñam ko ɗum ñalantama sel o ƴettu ɗi piiji mo. Sela o. Wa mi. Non. Oui, ko sabu o. Jooɗi. Bébé chéri. Ça va? Ça va. En forme? Ça va, non? Mais mi pas là. Bon. Ah, na haalde téléphone ko yaasi noon. Ko yaasi ɗo? Ok, ok, na lootaade tan. Ok, a loota la yaade ɗon mbanno. Ah, ok, ok. Est-ce que woni naali ɗum? Yalla. Ko so yaali ɗum si kawnani. A nana ɗo on ko relation. On naani. Cewni ɓe dan ɗo taƴi ɗo. Mina. Kono wona haali ɗum koy, a nani wal mo haalde si ɗum ko yaaka. O min mi holaaki, min mi holaaki subaɓe de. O bakitotaako. Diaspora min. Nanaali. O anndaali hen ɗum yo ɗum men hay hoyɗaali. Hoyɗata ɗum. A nana ɓe na miirji ɗin fenay, mais na o miirɗo de. Awa, no taw ɗum. Na o miirɗo maari julle ɗo. Ɗum ɗo hay o hoyɗata ɗum, hay o imaginata ɗum. Hay o waalata ko ɗaano hoyɗat. Ustonana. Ɗo are, fo are, pop boni. Ye Allah, o anndata ɗum, jippi mbele ma ne wona na ɗum haalde téléphone. Min jooni mi yoɓay nan fof si yaltugol mi yaha. Ok, Allah, ay, jooni. Kala habba noon so waylo tan ko wanno mo ñaama. Jokku ɗum e waɗugo ñaama, ta ƴettu pinne mo, ta ƴettu lekki sokka o, hettuɗa, heɗɗa, henduɗa, mbuɗɗi ni waɗo. Yo enu nde, naka, naka. Ay, sa hawja, min la andi ko ɗum waɗata. Ok, ko ɗum. En jooni. Yaltara ala, sikku ɗum anan. Andi ɗum no wela lan, ah. Ok. En jooni kala. No, ndaara ko yo gore jako gonga wollan haalangol. Ko gonga wollan haalangol. Kono si Allah jaɓi ɗum ɗo mi seera, mi hendoto ko mi faala kon. Ko junngo an ɗo, so Allah jaɓi, mi lanndo divorce. Gil gori. Hannde a faytala. Miɗo fayti ma ɓeɗo tikka hannde ko hoore an nden alaa jaɓde hannde hoore no muusude lam billahi ɓe nafta. Wani ko ɓe. Voilà, nani ko no? Nandi ka bar nder ɗo. Côté arrange ɗam si. Kote a wonɗa. Ko tan min anndi, ka nder baaru nder ɗo, na yiɗi piiji ɗin fof, sina giɗo gaño on. Ko ɗum ɗo woni mi jaɓata. Donc, a falala windude. Mi haalata ko kote a wonɗa nder ɗo ka. Eɗa anndi ɗum depuis ne, depuis mi arɗo ko kote mam woni. Awa, itti ɗo, yentitola an genam, itti ɗo. Annabi yeeso, ko fii Gaza, raabi o wonɗo nder ɗo. Ɗanande, mo ara, eɗa anndi mo sume sume ni, a susta soodugol ɗo biyeeru. Haro ari mo sumu sumu no tum, seke mo lamma, tum mo dimba boɓeele makko e ɗum. So mo innima sisa, ta joni. Ɗum ɗo honno beere, so torike mo wota o. A faamude, sitton kadi, ɗa ɗum kadi o aray ɗo tum, sumu sumu no. Yan fide, wenda o, ko mi ñama faamude. Mawa ñannejo si yi tew ko okkoraka. Awa ɗum ɗo fof ko intérêt. Hari go mi aɗa jonna mo naafi jiyaga. Min noon min mo welda ya naafi jiyaga, lala ko anndi ka. Anndi min ka baar nder ɗo. Min mo ari ɗo o tawi lan ɗo o inni kadi o wona e hoore an ɗo ɗan ɗum ko fenaande noon ka. Ɗan min yuɓɓa kono miɗo senƴira wa baya. Donc ko ɗum mi haalanma. Gaza, ko woni ɗon gaño an, ko ɗon o woni gaño an. A faami? E kono miɗo annduma ka mama ɗuma, mama ambiance je ɗeya. Ko sabu mama ɗi ɗum no an kadi ko sabu mira maɗi jam. Sina mira on. Mira on bo. Ko business woni ka baar ɗo. Ta ino sabu fu sala nder ɗo dey. Na ɗum bara joni aɗa ɓeɗe nder ɗo sabu on to. A haykino sabu ka yuno ɗa ka nene ma to arɗa inɗa ko de golle ɗo faalaɗa. Yo la sabu. Dara go gonga ma. Ko kon ɗawlu fof gonga. Hande goolal fena. Parce que koko ya hem heɓi mbuuɗi ay tan foole o heɓa mbuuɗi kono hollata lan o sooda e piiji o hollata lan o suuɗa e lan. Min noon ɓayno miɗo moƴƴi, miɗo yurme, mi waɗa kala ko mi heɓi mi ara min na hen, kala ko mi heɓi mi ara min. Gonga ma. Hande fiye so mi andi. Hey, so inni Mariam, inna hey ka jiwo ko mi jiwo taw. Et puis ta waɗa mo naati jat, ka jiwo ko mi jiwo. No mo ɗaɓɓirno ka ɗaɓɓirno. Yo rango ya ara sodane ɗa mi ɓattata ko ɗum. Min ka si ɓanni VIP an ta ɓatto. Ko honɗo? Ko ɓey? Binne. E jam. Ɗum waɗi ko honno haalnama e darde? Eyi, jo. Nara jo. Honno waɗi? Nara joɗaɓe. Ko honɗum no waɗi? Si yaali min, pikkanalan tima. Parce que, haala non. Ko honɗum waɗi? Ko fii Kajjatu. E ɗum Kajjatu. Ko haɓu? Kajjatu objectif makko on fof. Faale makko on fof ko leydi. Détruire na complètement perdu na jawdi en. Muhammad Rasulullahi. Kajjatu faale makko on fof. O ladda go divorce hakkunde amen. Hara kay ladda go pijanni fuu. Hey ko am binni. Hey ko am binni. Binni. Na. Ta bonnan hakkille non. Ta bonnan hakkille. Ko honno détournirta piiji ma, kanko jogii bikku ma, on? Kajjatu ƴetti gorejo makko addi haa ka suudu. Wo on gorejo makko yo aru wona ko an. Ko amen. O daara fiɗa men sinno no heɓira suudu, o wontira toon. On gorejo makko yiltiɗo ari ni yo men jaato ni. Mi huli. Ko on gorejo makko haani lan programme ɗi. Kajjatu ɗin fof ko miiji ko fof ko hoore am. Tawi kay de, ko no woni nene. Wo Pulaar inni, yimɓe ɗiɗo suuɗiniri ne ñalti, ko wonete ko laaɓata. Mi siktonino, Kajjatu laaɓanaa lan. Kajjatu no woodi ko suuɗinaa. Kajjatu no woodi ko faalaa hoore am. Binni. Kono on saa'i so wiyaa ɗon yewti o, a tan ko haqqille mo. Kajjatu ko perdi, ko lanndino lan mi darna mo galle moɗa e innde makko. Binni. Habbe lan tumi alana. Binni. Mi soodana mo oto. Mi waɗa mbuuɗi ka compte bancaire makko, ɗum ara ko kanko jeyi. O yilto o lanndo divorce hakkunde amen, ɗum woni perdi abadan. Miɗo ala hakkunde amen, fuu ala hakkunde amen haray. Wurtiiɗo. Jaka yara, perda hakkille. Wallahi yara. Wallahi yara. Jiwo iwa ko iwata. Ara weera ko maa. Wiya yo njaatondir. On ɗon so a jaɓaali ko ɗum o watta. Na ko yo ukkindire ɓe nguma. Nene wallahi bi jetta lawtidira. Kajjatu ko oɗa haalira ko fof Kajjatu ara haaltana ɗum. Ko Kajjatu ko faale makko no haalani gorejo makko. Gorejo makko. Na wayno gorejo makko ko giɗo am. Si honɗum oɗo haalanira ko ɓeyngu an mo an mo mi jangina ko ngada suudu. Tawi kayde ko non woniri. Binni so mi taksike ko ko wonɗa wolde tawi ko fenaande. Binni a piyenda. Nene wallahi billahi tallahi kono woni. Ko non woni. Mi fenanta o. E awa so tawi Kajjatu waɗi ɗum ɗon hara mi annda ko to mi duɗɗi. Haray lan duɗɗi nokku go billahi. Nene miɗo taggi mi fenanta o. Ko satti ko satti o wata wonangol a yeeso. Ɗaɓɓano na sonnaajo mo wata jombugol wonde e mum. Aduna e lakara. Yitton wikko on. Hala de sino ka famille on. Mo watta ɗum ɗo. E payɗuyagal na mi wullayo mi inna. Woto Allah okkan nden ɓernde yeddugol nene am. Ha hannde mo waɗa ɗum ka. Acce acce. Min mi lan duɗɗi nokku go. So tawi ko goonga Kajjatu kadi waɗi ɗum ɗo haray lan duɗɗi nokku go. Rewɓe totto. Binni nene. Haray lan duɗɗi nokku go. Askame yata. Mi heɓaali ko sonnaajo mo faala jombude. Ko ɗum mi haalani Kajjatu. Mi heɓaali sonnaajo mo faala jombude. Ñande Allah okkilan. Ñande Allah okkilan feere. Muhammad ya Rasulullah sallallahu. Ñande Allah waɗi arsika sonnaajo mo tigi on ɗo mi heɓay mo salla jam. Yettima Allah yo. Yewti salla jam. Mi tampi ko baba tampi. Eyi o. So tawi noon ko batte junngo goɗɗo on tigi hettay. So tawi noon kadi ko duɗɗande ara yo Allah suntumi. Rewɓe tatto. E ɗo Kajjatu wawata ɗum ɗo. Ye. Fof no wawi ɗum ɗo sina Kajjatu. Hey ko a haabi. Ɓa Allah waɗi ko an mi wawata haalangol. Ko an hunduko an hewti. Ko ɗum waɗi si mi nodduma. An mi torike ma. Fii Allah mi jeeji ma. An e Tima toon fotu. An e Tima. Wona hay on level ji gooti. Na fii ɗon jindudude de. Andi yimɓe no seppida me haranaɓe gootu. O ɗo mi anda wo ko honno Allah, ko honno yo tagiri mo. Siko problème makko, o yiɗa goɗɗo hetto yeeso makko. So o yii goɗɗo no jalbi yeeso makko, ma o yiri goɗɗo goɗɗum ko ala heɓde, o faalete hay wartagol. Hare ko ɓaa ɗum mo ala feere. Si mo wawno ma warde ni ni hare ma mayino na hande. On ko aaden jo aigrijo non. Ko siga on ɓe innata aigri jama. Parce que ko yiɗa mo, mo miila, imo suuni kanko ko heɓi wo yonata. An mi torike ma, mi jeeji ma fii Allah wata tewto mo, parce que an e makko na ngo. Si a yii, a ari ɗo, a tawi mi waɗidi ɗo duuɓi, duuɓi, duuɓi dunti. Hi? Hay jooni Tima o ronkan ɗo hoore makko. Haa hannde goɗɗo artanaali mo ɗo, hay so ko laabi ɗiɗi maata. Mo artanɗo mo ko nde wootere yehi. Non fof ko fii yoni. Parce que imo lammi moodi. Ko ko yiɗa ko lammi kon. Hi? Kiwon o ɓatotaako. Ke a yaali min mi yiɗa hay yo min hawtudu. Mi yiɗa hay ko min jooɗodoto. An fii Allah. Hi? Mi jeejiima no julɗo jeejirte. Allah waɗi lan. Anndi an si mi yaalaniima a nananay lan. Kanko kadi le lan sikkude no. Mais jooni Tima faalaama dobordude, o faalaama feƴƴintinde. Anndi o faala gutugol, hono yo, hono, comment je veux dire ça? O faala gutugol ma o. Kono billahi wallahi tallahi, Tima si accaali, mi wadday ko kaani. An on fii Allah kala ko waɗi ma, jokku waaju ma, suko mo mone ma. Mo mone ma, mais elle ne peut rien y faire. Ko problème o fof non. Mi nani ko haalɗa ko mi jaɓi. Min Tima mi tewtaako mo. Parce que Tima, min tigi lan anndi o hiɗa lan nder ga, kono on, ɗum ko miiji ko hakkil makko to, min mi tewtaako ɗum non. Ko sabu ma addi lan ga, haalanta lan kadi haala, hara lan waawi waɗde ɗum ɗon mi salano ma. Ɗum ɗon hay sa maapaaki, min mi tewtaako Tima. Awa ko ɗum ɗon ɗo mi jeejiima fii Allah. Parce que o jooɗo, mi annda ko ɗum o faalana lan. Hakkude ngela, elle veut goûter ma couleur. Kono o annday lan, o yiyay ɗum ɗo, o annda tigi tigi soobee naati. Ɓay ko ɗum ɗon o faala, mi hollay mo couleur an. Si Allah jaɓi. Alaa toon. Min e Tima, mi tewtotaako mo, so faala o haalay ko haalta kon fof, mi calculta ɗum. Ɗum ɗon fof noon ko sabu ma. Tawi piiji goo lan accande Tima ɗo, o haalana innde nden, yaa waddindirana e yimɓe ɓen. Ɗum ɗon fof ko sabu ma. Ɗum ɗon fof ko mone ma, mo jalouse, ɓaayi ɗa foti ɓuri mo, ɗa wooli ɓuri mo. Hi? Kono min problème alaa, ɓay a haani lan ɗo. Annde kadi, wata ma ko goɗɗo naari dow hollutuma min e Tima min diskiti ma ɗum goɗɗum no waɗi toon. Problème alaa. Ye ndaara si ɓe bantuuje maɓɓe ɗen gasaali sooda ɗon addana. Ok. Jelu. Yeru 20 000. Mi jonnino mo ɗum am. O ti a ittaali kooƴe ka immino. Bun ma Allah e haala. Iye, yimɓe gono ton hay salla ukkindiraali. Ko mi noddi on, ko jam wona tana. Allah waɗu jam. Mina. Kadiatou. Hannde ko wonduɗen kon, mina no mettitila. E ɓurtila ɓeydangol haqqille bus, ou bien? Ha? Ɓurtila ɓeydangol haqqille bus. Nani ɗum am, wona ɗum moƴƴude. Lan teddinma. Ko e ɓawto ɗum, a lanndino lan, yo mi soodane oto ka. Hannde mi waɗay. Hannde mi soodante oto. Jonte sek, ko darnirta kon sunnu fap mi windi ɗo. Faam, compte bancaire, papier ji ɗi fof kadi mi prépare no nder ɗo. Isa faam. Na faala taw yahi moto amanaran toon moƴƴa. Bone jam, immo, immo ama. Ɓeyda, ɓeyda ko goonga taw wonno. Immo ama. Immo ama. Ala hande no woduno. Ala. Ala hande no woduno. Ala. Ala hande no woduno. Ala. Ala hande no woduno. Habbita, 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 habbita. Joro taw, habbo taw. Fiw taw. Habbo taw. Wonata. C'est bon? Est-ce que taw ko goonga? Joro ɗo, taw ɗum kam. Joro ɗo de yo entrama, parce que si bone heɗi ko en fof. Problème kadi ko men fof kadi sendoto toon. Ok. Hannde la welti. Bon, hannde ko laaɓal laaɓal. Eno ɗo aray, si dollima e papier falama ko wonde ɗo, ay, tamono. Anndu are ko noon Allah muuyiri quoi. Ko monon fii ɗum o monotaako. A nani ka? A fottira monotaako. Wallahi monotaako. Haray ko noon Allah sike muuyiri. Haray ko noon Allah muuyiri. Ok. Allah mo Mariam. Ɗo c'est quoi? Attends, kono holla yiide ɗo? Mi ala yiide woni ka, est-ce que a falja? Gore jam ko sekkuni yo men ko. Habbi, habbi gore jam, ndaari, ndaari, ndaari ko woni yiide. Ko mi ndaara men soori ngotto mi. Habbi taw. Mi ala yiide woni ka, ko honɗum woni yiide yeeso am? Ok, jooni ɗum ɗo, yettade mi nafa ka mairie. La ilaha illallah. Jooɗo, jooɗo, lannaali golle mi faala ko wuttude. Mi nafa ɗum ka mairie. Waɗoya ɗum to won ɗum. Mi jonna ɓe, siki ko min tigi lanndi papier de divorce. Avant que lanndade papier de divorce hakkunde men, min mi yaawi aduma lanndagol. Ko min ƴettata nafa. Mi lanndo divorce hakkunde men. Habbi, kere ko min innuma lanndo divorce hakkunde men. Sakko inna, parce que A woodi? Sakko inna, an a acci so lanndagol divorce. Écoute, mi alama piw goto. Mi woodi, enen ɗiɗo e waddi ɗum. An ko wonɗa ɗo, e ko mon ɗo, na hannde ko jokkuɗa kon fop. Ko faala kon fop. O ɗo. O ɗo, mina, an mina, jooɗo. J'aime pas ça. Mina alama o. Mina, an mina. Ko jokkuɗa kon fop, ko faaluɗa kon fop, an rafude. O fop kon goto. Mina, jooɗo. Jooɗo. Ko inɗa kon, mi sonnima oto, mi sonnima, mi daranima galle ɗe. Mi tenima compte bancaire. A lanna to divorce hakkunde men. Ko min atto lanna ko divorce hakkunde men. Ɗum noon c'est fin. Mina oɗo kadi, ala ko jokka lan. O jokkiran on ni sike si, so haalnanan sike, programme an ko faɗalan ko waɗde kon fop. Ko ma menen ɗo men jokkodira. O woy, o woy. Amita, ɗum ɗon. Min. Wa ɗum ɗon, mi nani toon mi yalta. Mo ba cliquer claquement fop yalta nder ɗo. Faala ka waɗde lakkara. Debbo mo faala. Debbo mo na ɗaɓɓude on. Debbo. Dikkino temmere am ne ko nder ɓernde am. On mi heɓaali mo taw. Faami ka, s'il te plaît. Ko mina alan ma ɗum. Ko mina e gorejo an o. Ko ko mi waɗan ma ko fof. Ko ko yangoduɗen ko fof hakkunde.